cambiar esos settings, ¿no? José Luis Timerman recuerda que han implantado un modelo de metas de la comunidad para moderar los mensajes en sus plataformas y combatir la desinformación. Se le reduce su viralidad, pero lo más importante es que se le etiqueta y quién le ha etiquetado, ¿no? Para que el usuario, para quien está viendo esto, pues decida qué hacer con esa información. En Estados Unidos se ha eliminado la verificación profesional, pero sí ha confirmado que se mantiene en España. Assalamu aleykum. On jaaraama koy, musidɓe an tedduɓe. Haray miɗo hiwro on, on fow gooto be innde mum e yettoode mum. Mi hiwrike on, on fof mon, onon wonɓe arde ɗo ɓen on fow. Waɗa non en like, waɗa non en keerji ɗin. E no woodi ko mi faala yewtude ɗo ɗen. E ko fewndi kon fewndo ɗo ka men. Wayde enen hiɗen mari woɓɓe wi'ayɓe ɓe wonde makko fewndi ko wonaa yo yewte. Si tawi ko fewndi ko yewtaaka, ko honɗum yewtete? Si ko fewndi ko yewtaaka fii mum, ko honɗum woni ko yewtete? E no woodi kadi woɓɓe, haray toujours kamɓe ko ɓe yiɗata ko yo wonu kaari ko wowli kon wonaa goonga, ko fenaande. Maa ɗum ko fenoowo. Kono kala neɗɗo wowloowo ka réseaux sociaux ɗo, yo habbo fow. Miɗo salmina on, on fow mon, gooto be innde mum e yettoode mum. Miɗo lanndo so tawi on fow mon hiɗon e jam. E yo Allah ɓeydan en jam, o ɓeydana en khayran. Ceerno Ibrahima Sori Diallo, on jarnaama toon doole doole. Yo Allah ɓeydan en jam, o ɓeydana en khayran. E ko adii kon fow tawo, miɗo hiwro onon wonɓe ɓen arde ndaara ka plateforme ɗo, ka yewteten ɗo fii ɓantaareeji men, ka yewteten ɗo fii no waawiren heɓirde nafa e ko wonɗon e waɗde kon. E yimɓe ɗuuɗuɓe kritiki maa ɗum wowli wondema wota mi wowlu fii Bawuri. Sinaa ɗum, si mi wowli fii Bawuri, no waawi wonde ka ɓe ƴettita mo ka nder gouvernement ton, o kontina wonugol kadi premier ministre. Min mi alaa e wowlirde ɗo fii Bawuri, wota ɓe ƴettu mo ka gouvernement, o wona premier ministre. Mi alaa wowlirde fii ɗum. Mi woni wowlude ko jikku makko mo o wondi on, ko o wondi kon, ko ɗum mi woni e yewtude jamaa on. Fii yo jamaa on faamu. Wayri o wonataa premier ministre, o waɗa golle ɗe tawata hara golle ɗen ko waawayɗe nafude jamaa Lagine on. Sayɗi non hara ɓe darniray Lagine cuɓal cuɓal. Maa sayɗi hara ɓe waɗay gudoron on cuɓal cuɓal. Maa sayɗi hara ɓe waɗay ponji ɗin cuɓal cuɓal. Ɓee yimɓe naafiqiiɓe wonnooɓe ɓen, ɓe wondunoɗen ɓen ka me'en, ka galleeji me'en, ka tanndeeji baaben men en. Ɓe wondunoɗen ɗon ɓen, ɓe aawiduɗen ɗon leɗɗe, yarnuɗen leɗɗe ɗen haa leɗɗe ɗen ɗe wiliti. Ɓe kamɓe jaka hiɓe ƴetti nder ton, sifa wano Alpha Bakar en, sifa wano Dekka Hekka en, sifa wano Usmaani Gawa en, e Mese Bawuri, e jaaɓee ɗo no ƴetti ndiyam wulɗan kañum no ñande arɗen yarnuɗen wo, ɓe iwtirde ɓaawo, ɓe ara ɓe waɗa ndiyam wulɗan, ɓe yarna ko yarnunoɗen kon fii yo heccitu. Gila nde ma ɓooyi, hiɗen wondi e maɓɓe, en wondaa e maɓɓe. Bawuri baŋŋe goo felnaaki a, parce que a anndi ɓe inni wo neɗɗo on, si tawi woni o wowli ko woni e makko ko law, no ɓuri moƴƴude ka o accata ɗon, haray ɗo wontidi, hiɗon tanƴini, hiɗo wondi, tawata o wonda, sifa wano Alpha Bakar. Min on non mi weltanike Tibu Camara, Révélation ko waɗi kon, o ɓanginani jama on ko men woni e wowlude e hoore Aboubacar Ba ko goonga. Kanko Alpha Aboubacar Ba ko men woni wiwde ko wondema ko bilmu waddati, ko naɓa artira, ko men woni e wolde ɗum ɗon kon. Allah waɗi Tibu Camara ari témoigni. Mese Andi, on jarama. Haray ɗum ɗon ko welo welo wonani men. Ceerno Yasin. Ɗum ɗon ko ko weli men. Ko honɗum woni ko mi faala e yewtude ɗo? Ko mi waɗiri o ɗo vidéo ko tigi, tigi, tigi on ko mi woni tuggude ɗo ko Alpha Bakar Ba. Alpha Bakar Ba, neɗɗo mo andan ɗon hoore mon, o mo yi'oton ɗo no jooɗodi e o journaliste jo ɗo. Ko haɗi mi jippina oya photo makko ka tatara kanko tu woni ɗon. Ko wayri ko ni ɓe waɗiri interview on. Ko o ɗo journaliste jo wonno landade mo kanko Alpha Bakar. On andi ɗo ko montage, ko moƴƴina ha moƴƴini ɓe waɗɗo, parce que hay veste ji maɓɓe ɗin ko gooti, cravate ji maɓɓe ɗin ko gooti, ko ɓe moƴƴin ha moƴƴi pake on, ɓe ari fii ndaargol si ɓe waaway aybinde mo ɓe waata aybinde on. Ɗum woni Alhaji Cellou Dalein Diallo. Cellou Dalein Diallo, Monsieur Ousmane, Cellou Dalein Diallo, ko Allah on waɗi Cellou Dalein Diallo no wa'ata non. Mi nani kadi gaño UFDG, gaño Alhaji Cellou Dalein Diallo, hino yewta e message miɗo hendi hande. Bimbi ɗo. Wo ko fii andintingol yimɓe ɓen ko o wowluno e hoore wondema Alhaji Cellou Dalein Diallo jogaaki lobbying, fewndo Mamadi Doumbouya yahuno ka Nations Unies o wowli ton. O inni wo wonde Mamadi Doumbouya heɓi lobbying. Kono kanko wonɗo wolde ɗum on, kan kadi himo wawno heɓude lobbying, parce que himo andi hari mo jokki fii lobbying no heɓora. Kanko on to ɗum ɗo woni. Combien de millions, combien de mille euros, combien de mille euros woni ko kafa o jonna fii yo on lobby yo laato? Himo andi kadi lobbying on o bonnama. Ko kanko kadi woni nene e baba bonnugol on lobbying ɗon. Kanko wonɗo wiwde on Alhaji Cellou Dalein Diallo jogaaki lobbying. Himo andi ka rewda haa ka rewta, haa on lobbying mo me jokkuno fii mun ɗon, fii no o waawira laatorade. O immi o yehi o lancoyi lobbying on. Sabande ma on ɗum sabal angal jogagol ahadi ko o ƴettidi kon e Alhaji Cellou Dalein Diallo. Parce que kanko mo sikkude kanko tun himo gayna. Gooto tun gaynata ka aduna ɗo. Kala neɗɗo sikkuɗo kañum tun hino gayna ka aduna ɗo, on tigi o junnaali miijo. Mi nanay woɓɓe no inna, wo kamɓe, wo hay gooto kamɓe wallaali ɓe. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Si hay gooto wallaano ma, yumma ma ñande jibin ma, ñande yumma ma jibin ma, a annda ittiri yimɓe ko ari tambi ma ɗon, jogi ma haa yumma ma waawi wontude neɗɗo kadi waawowo jogaade ma kañum kadi. E on tan ɗon ka ɓe jibin ma ɗon net. Haraka ka ɓe jibin ma ɗon net ko adii wuddu ma ndun taƴeede, adii fodde nden e wuddu ndun senndindireede tawo a annda ittiri yimɓe ko dari, yimɓe ko woni ɗon fii wallitagol yumma ma no jibinereɗaa. An hiɗa inna wondema an hay hoodo goɗɗo wallama. Ko hombo fittayno ma fewndo wonɗa boobo? Ko hombo lootayno ma fewndo wonɗa boobo? Ko hombo bambayno ma fewndo wonɗa boobo? Ko hombo ƴettuma naɓuma ka lekkol fewndo wonɗa paykun? Ko hombo ƴettuma wallitima, financema, sodanayno ma kayji, sodana ma conci, sodana ma paɗe? Ko hombo? Min hay gooto wallalam. On o alaa ka aduna ɗo. Tagaaɗo, tagaaɗo, addaaɗo ka aduna ɗo. Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ko ɓurnaaɗo tageefo. Kono hay kanko o wallaama, o wallitaama. On ɗon non ko Allah on tigi suɓii mo inni on fof mon onon ɓe mi tagi ɓen fof, mi ɓurni oo ɗoo e hoore mon. Si tawi woni on ɗon o wallitaama, o wallaama, sonnaajo makko wi'eteeɗo Khadija on, ko honɗum woni waɗanaali mo ka aduna ɗo? Ko honɗum woni o waɗanaali mo ka aduna ɗo? Hay huunde. Alaa ko heddi ko tawata bani Adama on no faalee, o ronki mo waɗande. Yeru ko tawata kon a haalanay neɗɗo on ko waawata waɗ, ko haalanay neɗɗo on ko faalɗaa kon. Kala ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam haalanno Khadija, ko sonnaajo, a nani woɓɓe no inna ɗo sonnaaɓe ɓen, sonnaajo on kañum maraa haala. Sonnaajo on alaa haala, kono wota on yejjitu sonnaaɓe ɓen no tawa e anndintinaynooɓe Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓen kalfe Qur'aana wonanooɗe jippinere ɗen e makko. So o yejjitii ko sonnaajo o makko on, maa sonnaaɓe makko ɓen, ko ɓen ɗon anndintinaynoo mo ko huunde kaari e sahaabaaɓe ɓe wondi ɓen. Ko wattugol hakkil moƴƴa e wi'ugol kañum ko kañum tun waɗani hoore mum fof, hay gooto wallaali ɗum. Mi nanay buy no wowla ɗum, ɗum ko ellano. A arii ka juuɗe, a hootay ka juuɗe. Kala neɗɗo woo neɗɗo no yelii hootugol ka juuɗe, sabande ma alaa neɗɗo mo yelaaki surreede si maayii. Ko woni yimɓe ɓe alaa ka surreede si maayii ɓen, ko sumay ɓe lutta fes, suma wonta ndoondi. Maa ɗum yooloo e nder caangol, maa ɗum e nder baharu. Sifano wano yimɓe men ɓe woni yooloraade nii ka nder ndiyan ɗoo, yaha fes, ko hombo anndi honno wattiniri. Kanko aalamu. Jooni non mo bee haray no yeli wattineede battane moƴƴe, wattineede ka leydi. O iwii ka leydi, o hoota ka leydi. Mo bee no yeli ɗum. Ka. Jooni non si an a maayi, wayra a inni an hay gooto waawataa ma waɗande hay huunde, hay gooto waɗantaa ma hay huunde. Si an a maayi, ko an naɓata hoore ma surroya? Ko an naɓata hoore ma ka qaburu? O waye. Ko jibinanoɗaa fewndo wonɗaa boobo hun, a wonɗaa huyre, huyre tawata ara hay huunde a nafata. A waawaali taw wonde hay huunde, neene maa ko yangi, tuuta, sonjo, ronka ñaamude. Letto, lebbi 9. Hiɗa woni ka nder reedu on tigi. Lebbi 9. Hiɗa ka nder reedu neene ma e balɗe. O no yanganaade ma façonji ɗin fof mum, saloo ñaamude, suɓa ko ñaama, suɓa ko ɗumanno sabande ma, kala ko tanƴini kon ɗum ɗo so ñaami, tampinay mo, tampinay, tampinte an ka nder reedu makko. Ma ɗum tampinay mo kanko sabu ko wonɗaa kon ka nder reedu makko. O acca on ɗo ñaametee ɗon. Nde wonde hara mo weelaa haa ronki annde ko honɗum o watta. Woɓɓe ɓen hara wona e balɗe ɗuuɗuɗe hara waawataa ñaamude. Ko ñaami o tuutay. Ka yaari wo no tutta. Ɗum ɗon fof a yejjiti. Ɗum ɗon fof a miijitotaako, annditaa, a haanaa wi'ude an hay gooto waɗanaama hay huunde. Neene maa ko waɗan maa kon, a waawataa yoɓude ɗum neene maa abada. Nanay woɓɓe no inna, min mi waɗanii neene, mi waɗanii neene ko ɓe meeɗaa lan waɗande. Goɗɗo no waawi waɗande neene mum ko neene mum meeɗaa ɗum waɗande. Neene maa reeduɗo ma jibin ma, ɗa waawi waɗande on goɗɗum ko o meeɗaa ma waɗande. So o reedaano ma o jibin ma, a wonayno on? A wonataano on. Awa annditaa non, annditaa non, maa ɗum annditon, onon wi'ayɓe ɓen, wondema onon, baaben mon, baaben mon, haray ɗon considéré ɗum fayda wonaa goɗɗo e nder galle ɗen, maa ɗum wonaa goɗɗo e mon. A waawi ƴettude lekkun almeti soƴƴaa wo, a waawi ƴettude lekkun almeti soƴƴaa wo, tawi lekkun almeti no ka nder almeti. Si naara a luɓoyto nokku goo adda a soƴƴaa. So a luɓoyke nokku goo le addi a soƴƴi, hannde kadi haray kun lekkun ɗon, kun ɗon lekkun haray wonaa an jeyi lekkun kun. Haray ko goɗɗo luɓiɗaa kun. Ɗon on mi artay tun woni fii yimɓe faamintinayɓe ɓen, ɗum ko sifa wano Bawuri en, Alpha Bakar en, Usumani Gawa en, e Dekka Hekka en. Bonnayɓe ɓen jikke. Bonnayɓe ɓen jikke, ko sifa ɓen wa'itata sifa non. Ko fii tun, Yo ɓe yiilu haqqillaaji maɓɓe ɗin e wonduɓe e ɓen bonnayɓe jikke e bonnuɓe jikke. E yimɓe ɓe anndan ɗon hoore mon, fuccintaako, fewtintaako e hedde neɗɗankeyaagal. Wonaa mbaadi ndin. Ka neɗɗanke, parce que neɗɗo on ko timmugol insaanu on, neɗɗanke on. Neɗɗo so tawi woni o bonnay jikke, tawi o bonnay ahadi, tawi woni o dekkay ngeenaari, tawi woni ko o naafigi, tawi woni ko o faasigi, haray on ɗon neɗɗo o alaa ndimu. Si on tigi alaa ndimu, o wonataa tedduɗo, o wonay hayfuɗo. Fewndo ka o sikkata himo teddi ɗon, ɗum ko kanko tun sikki himo teddi. Kono annduɓe mo ɓen fop, annduɓe ko o waɗi kon fop, ɓen ɗon on haray ɓe considéraa mo. An Alpha Bakar, hanki mi waɗno message, mi inni wondema yo donkano ma kos a arutude ɗo, fena ɗo e hoore Cellou Dalein Diallo, ma ɗum ara ɗo manipula faale heɓugol poste ka gouvernement GMD, ɗum woni gouvernement maudit on. Gouvernement CNRD on, gouvernement GMD wi'uɗon jooni ko GMD, G gouvernement maudit. Ko gouvernement maudit firti ɗum. Ma ɗum gouvernement mal dirigeant. Gouvernement Mamadi Doumbouya, GMD, gouvernement Mamadi Doumbouya. Wonaa gouvernement de la République de Guinée. Ko gouvernement Mamadi Doumbouya. Ko fii makko wonɗon e gollude. Fii yo accu on ɗon. Ka wonɗon fof hiɗon naɓude mo karamoko. On fof hiɗon naɓude mo karamoko. Goonga ko mi nani kon, e on no innete 5 étoiles no yewta fii mum. Damaro Camara. Fewndo ɗo Mamadi Doumbouya no sonji sonjande, himo yaha begele, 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 begele. Sabande ma honɗum woni mo naɓirde begele, begele? Ko parce que on fof mon hiɗon yehi ƴetti karambi, ƴetti ceernooɓe e ko wayta on ɗum, naadi kay galleeji mon, naadi partout, hiɗon doga ñande wo ñande ka yiwɗa wo, kala ka ceernoojo woni, voiture no ara no gaara, bimbi e kiikiiɗe jemma e ñalorma, kala ka karamokooɓe woni, otoleeje no gaara. Hara ko min wonno Mamadi Doumbouya, hara ko min wonno Mamadi Doumbouya. Fewndo ɗo, ka gouvernement keso waɗaaka ɗo. Onon ɓe mi itti ɓen fof mi vérifiayno. Kala e mo wonɗo yawde ka karamoko fii affaire waɗugol baatini yaagal, mi nangayno on tigi, mi naada mo e kaso ngo o waawataa yaltude yeru himo wuuri. Parce que haray miɗo anndi ko min o woni naɓude ka karamoko ɗon. Ka wonɗo ni, ko wonɗon e naɓude ka karamoko, ko Mamadi Doumbouya, Bala Samoura, Ammara Camara, Boubacar Sidiki Camara, ko ɓee ɗo wonɗon e naɓude, kañum ma e Mori Konde. E o wi'eteeɗo Jiba Jakite. Mi anndaa ko gorko, mi anndaa ko debbo. Nde wonde a ɓe holla foto gorko, ɓe inna ko Jiba Jakite, ɓe holla debbo, ɓe inna ko o woni Jiba Jakite. Mi anndaa Jiba Jakite ko gorko na, kaa ko debbo na. Donc, si tawi ɗon anndi kadi adannomi foto wi'eteeɗo Jiba Jakite on tigi, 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 ara kanko tigi woni Jiba Jakite. Cippinannomi foto makko ka privé. Donc, musidɓe tedduɓe, Hajja Binta, on jaaraama, on hiwraama toon. Haray onon arɓe ɗo ɓen fof kadi no salmina on. Tigi tigi on, ko mi faalaa wi'ude en, ɓee ɗo fewndo, ɓee ɗo ko woni golle maɓɓe, wonaa fii ɓantugol Lagine, ko fii faale ɓantugol hoore mum. Monsieur Mamadou Diallo, Mamadou Diallo. Wonaa wa si tawi woni haray ɓee ɗo ko faalaaɓe gollande Lagine. Bawuri si woni ministre duuɓi 100 yeeso ɗo, 100 hitaande, o heɓay lette 100, enen kadi en heɓay lette 100 talla lakke ko woni comme premier ministre. Parce que ko neɗɗo mo jogaaki responsabilité. Kala neɗɗo yiltanoowo goɗɗo paɗe, sifa no Bawuri yiltiranta noon Mamadi Doumbouya paɗe, maa no Alpha Bakar waɗirta noon naafiqiyaagal fii yo heɓu poste, maa ɗum Dekka Hekka no waɗirta noon fii yo heɓu poste, maa ɗum Usmaani Gawa no waɗirta noon faasiqiyaagal fii yo heɓu poste, maa ɗum Caangel no woni e waɗirde noon sifa mi nanno o yettima Caangel no wola ɗo fii Alhaji Sellu. Donkanto on kos. Si Allahu laamiɗo on jaɓi. Seddale Jallo, si Allah no hoddiri yo laamo Lagine, o laamoto Lagine. Waɗɗo onon ɗi baaɗi ɗo, onon ɗi baaɗi ɗo. Waawɗo salaade Seddale Jallo wona président, si Allah no hoddirani mo wonugol alaa. No woniri noon, min mi waawata salaade fii yo Mamadi Doumbouya wonu président. Mi waawata salaade fii yo Bawuri semba hoore fii wota o wonu premier ministre. Mi waawata salaade ɗum. Kono bone on, bone on ɓeeɗo laamuuji maɓɓe ko ɓe faalaa laamaade kon, kamɓe ko fii bonnangol leñol maɓɓe ngol. Ko ɗum woni bone on. Si tawno hara ɓe wawno wano Maninkaaɓe ɓen, hara ko intérêt maɓɓe, intérêt leñol maɓɓe ngol ɓe hikkini yeeso. Hara ko intérêt leñol maɓɓe ngol ɓe hikkini yeeso. Ɓe watta ɗon intérêt région maɓɓe on. Si ɓe watta ɗon intérêt Lagine on, haray no woodi ka gaara fiile. Kono ɗii ɗoo dawaaɗi kanji, ko ɗi faaletee ko fii intérêtji majji on tun. Wonaa Bawuri, wonaa Usmaani Gawa, wonaa Dekka Hekka. Mi sikki ɗon anndi ko woni Dekka Hekka ka. Hekka si Dekka, ko Sellu Balde. Parce que si woɓɓe ɓe nanay tun meɗen inna Hekka Dekka, ɓe sikka ko Alaaji Ibrahima Sampirinji. Alaaji Ibrahima Sampirinji kanko woni arano ka Dekka Hekka. Kanko e ɓiɗɗo makko wi'eteeɗo on Idrissa. Kono wonaa ɓen ɗo woni Dekka Hekka jooni. Jooni Dekka Hekkaaru goo no woodi heyru, wi'etee ndun Sellu Balde. Ko ndun wonaa wowleede fii mum. So nani tun meɗen inna ministre Dekka Hekka, ko Sellu Balde. Wonaa ministre de jeunesse, ko ministre de Dekka Hekka. Hekka Dekka. Parce que kanko o hekku taw so dekki. Alaaji Ibrahima noon Sampirinji kañum dekku si hekki. Alaaji Ibrahima Sampirinji dekku si hekki. Sellu Balde, Sellu Balde hekku si dekki. Haray, tigi tigi on ko mi faalaa yeetaade Alpha Bakar Ba, ko yo haaɗan mo e dernier o ɗo ka o waddi o ɗo photo, ka ɓe waɗi ɗo funeeɓe ɗo, yo haaɗan mo ɗo wowlugol e hoore Cellou Dalein Diallo. Cellou Dalein, mi nanii himo kanko waandu wiyetee ndun Alpha Bakar Ba, mi nanii himo haaca himo inna wondema wo Cellou Dalein wo gooto winnda kaydi wallini e nder Lagine wondema haray himo joganii laamu ngun goɗɗum maa ɗum mo joganii ɗum woni état on, kamɓe kono ɓe nda ko état on goɗɗum, maa ɗum himo joganii, maa ɗum goɗɗo goo no interdire mo yahugol Lagine. Awa mi anndinte. Si tawi wonii goɗɗo yeetaama bareeji feetuɗi no hedde o baŋŋe ɗo, Allah on o ittiima ton, a daɗii ɗin bareeji feetuɗi ɗon. Goɗɗo goo wontii e ɓaawo bareeji feetuɗi ɗin, o wontii ɓaawo ton. O wi'i wondema ko yaa rew si ɗa faalaa heɓugol intérêt. Ko o jogii kon ko yaa rew ka bareeji feetuɗi ɗin won ɗon, yahaa ka o woni ɗon. Si bareeji feetuɗi ɗin ñaamii ma, haray ko an fawti wonkii maa kin. Haray ko ɗum ɗon woni ton. Ko bareeji feetuɗi laamii Lagine. Bareeji feetuɗi laamii Lagine. Si on tigi non anndii mo waawi danndude wonkii makko kin, o danndii wonkii makko kin e ɗin ɗon bareeji feetuɗi fewndo ɗo, wayri ɗi fop majji anndii bareeru si feetii ko habbetee ko haa ndu maaya, wonaa haa ndu ndikka. Mi meeɗaa taw yi'ude bareeru no innee ndu feetii, yehii haa ndu ndikkii ndu wonti daama. Meeɗaa nande ɗum taw. Awa ɗii ɗoo bareeji laamiiɗi Lagine Konakiri ɗoo ko bareeji feetuɗi. Hannde so yi'ii hiɓe yaha, ɓe yaha ɗoo jooni, exemple, ɓe yehii ɓe nanngii wano oo neeniraawo men ɗoo, Nene Usu Jallo. Ko ɓooyaali ko ɓe yahuno Zerekore. Ɓe tawi suka mawɗo almaamiijo on Zerekore ɗon, ɓe tawi on ɗon suka kañum journalistejo on, ɓe tawi on ɗon alaa ton. Ɓe nangi mawɗo on haa ka won ɗo hiɓe suuɗi mawɗo on no ɓe suuɗiri Neene Usu ni, goɗɗo anndaa ko honto mawɗo on woni. Almaamiijo dey, jogiiɗo duuɓi 75. Jogiiɗo duuɓi 75, min himo waawi wonde baaben am. Jooni tawata hara on ɗon no nanngaa no sokaa. Eli Kamano fuɗɗino yewtude ɗo fii CNRD, boneeji maɓɓe ɗin, parce que kanko e maɓɓe ɓe gollidi, o woni nder ton, o woni nder ton ɓuri duuɓi 3 hiɓe wondi. Si ɓe sertiti nder ton. O wondi kadi e Alpha Condé. Himo anndi jiiɓoldu ɓe maninkaaɓe jaasuɓe ɓen, maninkaaɓe jaasuɓe ɓen. Parce que min toujours ko mi nata, ko enen Guinéen ɓe ɓen ko yimɓe ɗiɗo jogii. Ɗum ɗon non no e leƴƴi ɗin fof ko moƴƴuɓe e bonɓe. Ko fii maninkaaɓe bonɓe ɓen, jaasuɓe ɓen, ko ɓen mi woni haalde fii mun ɗo. Ko kamɓe non kadi woni laamaade Lagine. Maninka yeru ko laami kon fof ko jaasuɓe. Jaasuɓe tu woni ton. E laamiiɓe ɓen tettiji ɗin wonugol président de la République. Ɓe heɓaali taw maninkaajo waawɗo conservude ko ɓe faalaa waɗde e hoore maɓɓe kon maninkayaagal ngal, ça veut dire wonugol tête. Ko ko ɓe woni hoore ɗo, ɗum hay nokku alaa ka fokkiti. Ko ko woni e lancaade ko ɓooyata. Sabandema hay gooto alaa jaɓoowo sifa o dugalayaagal ko Mamadi Doumbouya waɗɗo e keeferaakuyaagal ko Mamadi Doumbouya waɗi ɗo. Ƴetta juuɗe ma ɗen, wallina kaamilu. Ƴetta juuɗe ma ɗen haa gayna wallinira ni kaamilu. Ƴetta juuɗe ma ɗen fawa hoore ɗo wonda. A janfotaako. Bimbi nden ñande fuɗɗoɗa janfaade. Mi nani kadi, mi annditi ɗo, mi nani wa baaɗi goo ɗuuɗuɗi no wi'a, wondema min mi no vive Général Mamadi Doumbouya. Ɗum ko ñande 5 septembre. Mi nani baaɗi kadi no wi'a wondema wo min mi weltino, wo miɗo haani hersude, parce que mi weltino fewndo Mamadi Doumbouya ari. Jooni miɗo seytini ko Mamadi Doumbouya jooɗi e hoore jullere nden kon. Naam. Wonaa min tun weltino fewndo Mamadi Doumbouya arno le 5 septembre 2021. Sabandema hari Alpha Condé moggo wo o nawri en laakara koyɗe. Si tawi woni Mamadi Doumbouya ari, o tawaama e ittuɓe ma Alpha Condé ɓen. Wonuɓe sabu yo Alpha Condé itte, parce que kanko o yahaano ka gere. Yahunooɓe no ton, hiɗen anndi ko Aliya Camara, kañum ma e forestierjo on, kañum ma e suka mo Yemberen. Kono on ɗon suka mo Yemberen, on ɗon suka kamɓe alaa mo hollirde few. Ɓe wayri mo hollirde ka ɓe nanngunoo ɗon Alpha Condé. Ka ɓe nanngunoo ɗon Alpha Condé, on suka mo Yemberen, mi tanƴini ko Boubacar o wiyetee, ko ɗon ɓe wayritii mo hollude. Ko ɓee ɗoo tato naati nanngi Alpha Condé, ɓee ɗoo tato. Aliya Camara, e on wiyeteeɗo, mi tanƴini sinaa mi fay ko Boubacar o wiyetee, mo Maali Yemberen, kono ko Yemberen o woni ko o jeyaa. Kañum ma e Michel Lama. Tawi on tuma kanko Mamadi Doumbouya, tawi mo on tuma mo woni refusé. E wi'i woɓɓe himo woni refusé ka ambassade France. Koko ɓe gayni maîtrise de fof, ɓe jogii Alpha Condé, ko on tuma ɓe inni mo jooni yo ar, tawi no ɓe wonciti laawi ɗi, mo waawi rewde o feƴƴa, o rewi ɗon, o yehi, o dari, o waɗi discours makko on, parce que ɓen ɗon sukaaɓe yiɗaano janfaade mo, parce que tawi ɓe haldi. Ko kanko wonata hoore. Bref, fii no yaawiren seeɗa. Mi inni, gouvernement Mamadi Doumbouya heɗito moƴƴa, parce que hiɗa nana pular, hiɗa heɗaade kadi ko mi woni e yewtude kon. Jooni jooni si mi inni ɗo jooni jooni a sella, mi ɗo jooni jooni a waawataa yaade. Ko anndirton hiɓe heɗaade ko min woni e wowlude kon. Bimbi law o yi'ay mo ɗa, himo teete, himo yalta, himo jinda. Ko hay huunde alaa ko mi wolta ɗo ko ɓe heɗotaako. Fop hiɓe heɗaade. A mi haalnama an Mamadi Doumbouya. Siɗa faalaa janngo bimbi ma hannde kiikiiɗe ɗo a wi'ay Bah Oury kañum woni premier ministre nouveau gouvernement ma on. Ɗum ko haaju mon non. Menen men litay contre mon haa ñande ƴette niɓɓi. Haa ñande ɓe inni ko yo ɓe ƴettu on niɓɓi, wonaa menen de ƴettete niɓɓi on. Haa ñande ɓe inni yo ɓe ƴettu on niɓɓi, menen si men maayi, woɓɓe aray kontina lita kadi fii mon. Haa ñande laakara naɓi on. Maa ɗum haa ñande potti ɗon ka julle ɗon. Miɗo tanƴini non onon ɗo, ko laakara naɓata on, ko ɗum pottinta on ka jullere ɗon. Parce que hiɗon sikkude bewre no laamoo leydi. Bewre no waɗa coup d'état, kono bewre waawataa kontinde laamagol leydi. Ndaaree ɗo. O yi'i oo ɗoo photo. Ka ɓe ƴetti bulldozer ɓe lancude magasinji yimɓe. Jooni wonaa taabe ɗen ɓe woni lancude, ko magasinji ɗin ɓe woni lancude, magasinji ɗin. Parce que ko ko darniraa biriki fop, ko ko darnaa haa moƴƴi fop, e ɗi conteneurji joɗɗinaaɗi fop e hoore laawi ɗin. Ɗi fop majji maire on no anndi fii mum. Maire ɓe ɓen, hiɓe anndi fii mum. Ko kaydi laamu jonni ɓe autorisation yo ɓe waɗu ɗon. Hay gooto alaa waɗɗo goɗɗum si wonaa jogiiɓe taabe ɗen, ma adday ɓe weƴƴitira nii tun. Ko ɓee ɗoo tun woni jonnaaka, woɓɓe maɓɓe, ɗum kadi ko woɓɓe maɓɓe, wonaa ɓe fof. Ko ɓen ɗon on tun woni jonnaaka autorisation. Parce que woɓɓe ɓen, ko jogiiɓe magasinji ɓen tigi ɓe arata ɓe inna, "Miɗo faalaa waɗde taabal yeeso mon ɗoo. On newni?" O inna o newni, waɗa ɗon taabal ngal. On ko jonnaaɗo autorisation. Ko mi faalaa wi'ude, bone ko ɓee ɗoo woni waɗde kon, no ɓuri ɗuuɗude nafa ko ɓe wondi kon. Gouvernement maudit Mamadi Doumbouya on. Gouvernement maudit kanko, ko kanko ancien premier ministre, Monsieur Bah Oury. Haray hiɗen toro Allaahu on, yo Allah ittu ka o mari ton, o addana en ko ɓuri e yaawde. En happanaa mo kanko taguɗo on, kono yo addan en ko ɓuri e yaawde, waaway ɓe ittande en ɓee ɗoo ɓe foppet maɓɓe, fitta ɓe haa ɓe laaɓa. Waɗen feere noon, so tawii ko goonga, hiɗen faalaa Fuuta Jaloo yo moƴƴu. Wallaahi billaahi tallaahi. Wallaahi billaahi tallaahi. Wallaahi billaahi tallaahi. Ko mi woni e yewtude ɗoo kon, ko fii Allah e fii Nulaaɗo mi woni e yewtirde. Fii yo on anndu ko honɗum woni ton. Wallaahi billaahi tallaahi. Wallaahi. Fodde ma enen Fuutankeeɓe ɓen, en jonnindiraali juuɗe fii leƴƴe, fii enen fof Fuutankeeɓe ɓen, yo en wonu base gooto. Base. Wonaa en fof yo en faamondir dey. Ko yo en heɓu base tawata hara enen moƴƴuɓe ɓen fof hiɗen heediri senngo wooto. Kala ka yi'uɗen no faalaa bonde, tawa eɗen mari woɓɓe imminteeɓe yaha moƴƴinoya ɗon. Aduna on yeru no woodi, a yeru aduna no woodi, wooday moƴƴuɓe e bonɓe. Si enen moƴƴuɓe ɓen fof en suɓaama e waɗaama nokku ngootu, bonɓe yaltay e men. Si bonɓe ɓen fof suɓaama waɗaama nokku ngootu, moƴƴuɓe yaltay e maɓɓe. Ko nii Allah waɗiri aduna on. Wonugol foppu, taa foppu no moƴƴi heɓotaako, taa foppu no boni kadi heɓotaako. Kono non jogiiɓe ko'e ɗen, maa jogiiɓe ko wi'etee kon e doole ɗen. Exemple, wano Alaaji Badru. Alaaji Badru ko kanko waɗaa hooreejo islamique on e nder Fuuta Jaloo. Kanko woni tête on e nder Fuuta Jaloo fof. Wonaa wi'ugol ko Labe tun. Alaaji Mamuudu Kolon Mamun, ko kanko woni numéro 2. Wonɗo numéro 3 o, mi wowlataa innde makko, parce que on ɗon ko neɗɗo moƴƴo. Wayre a wowlay tun ɗo innde neɗɗo moƴƴo, laamu ngu yahana mo kisan, parce que Alaaji Badru, kañum e Alaaji Mamuudu Kolon, ɓe signalay kisan on tigi, ɓe inna oo ɗoo no faalaa bonnande men. Kala neɗɗo moƴƴuɗo e nder Labe ɗo, Labe on no diidori non, Labe e nder Labe on fewndo ɗo, kala neɗɗo wi'eteeɗo ko cernoojo, kala wi'eteeɗo ko cernoojo, so basaaki e hedde duɗal Ceerno Aliyu Ɓuuɓa Ndiyal ngal, Alaaji Badru bonnay fii makko. O reway reweteeɗen fof, o bonna fii makko. Jooni non ko oo ɗoo hikki yeeso e nder Fuuta, hedde ka diina. Ko oo ɗoo woni premier imam on e nder Labe no diidori non. Labe no jogii préfecture ji jowi. Sinaa mi faayi. Konten ɗi. Préfecture Kundara. Ko feccere ɓurde ɗuuɗude nden ko e nder Labe jeyaa. Wi'en Maali Yemberen. Ka Jallo Mamadou Moutar, Jallo Mappa Jaami, ɗum woni min. Ka amen. Leeluma. Kubiya. Tuge. Labe. Jooni wayri ɓe innay Gaawal kañum ma e e Kundara ko e nder Boke on jeya. Joni accen ɗon Gawal e Kundara. Kono noon yo Gawal kañum no andi ɓe fof pet maɓɓe ko ɓe Labe. Gawal kañum no andi ɓe fof maɓɓe ko Labe ɓe jeya. Kamɓe ɓe reconnaissance ɗum. Ka hedde laamu noon, laamu ngun no wi ko to ɓe jeyra, kono hedde ka nder jokkereji en ɗan, kamɓe ɓe andi ko Labe ɓe jeyra. Min noon félicitation, Gawaneɓe. Hara wona Usmani Gawa dey, Usmani Gawa tawaka e ɗum ɗon, e kala kadi ko nandi e makko. Ɓen ɗo ɓe tawaka wiya ɓen félicitation. Eɗen andi e jogii waliyaɓe jeyaɓe Gawal kadi, e jeyaɓe Kundara. Yimɓe kelɗuɓe, muutiɓe e Qur'an. No woniri noon, hiɗen jogori noon e pita. No woniri noon, hiɗen jogori noon kadi yimɓe kelɗuɓe kadi e nder pita on. Tentini Maasi kañum ma e Timbi Madina. No woniri kadi ɗen jogori noon kelɗuɓe e nder Dalaba. Ɗen andi Fugumba ko ɗon woni mororde men nden ɓaawo ɗo. Ko ɗon mawɓe men ɓen taranteno meteli moƴƴine ha moƴƴa. Moƴƴine ha moƴƴa. Mi nani ñanden, mi ala, par ce que a innay tun oustaz. Oustaz ɓen waɗanama kisa message. Tertere to wi oustaz ɓe ɓen, fer diina ko menen wowlata. Menen koye diina men jibina. Menen koye diina men jibina. Min komin jobboyaɓe, jobboyankejo. Ko menen woni premier adiɗo ƴettu wonde imamu e nder juulirde waɗande e nder Fouta Diallo. Mawɓe amen ɓen, kamɓe adi wonde premier imamu. Ko mawɓe amen ɓen kadi yeri ngerure nden Bulliwel. Ka ley neteje ɗon, Bulliwel ɗon. Ko mamiraɓe amen ɓen adi yerude ɗon kaaƴe fii ka juula. Fewndo ɓe iwayno Labe, ɓe yaha Mamum soodugol goro. Jobboyaaɓe kadi no heewi e nder ko jeyaa kon Bulliwel haa hewti e nder Poore Daaka. Mamum ɗon. Jobboyankeeɓe no heewi ton. Ɓen ɗon fof ko menen hawti mama. Ndaare, yehe en ɗaɓɓi ton jobboyaaɓe ɓen e nder Fuuta Jallo. Ndaaron tawi woni jobboyankeejo, so tawi woni ko fewjanteeɗo e fii diina, e so tawi wona. Ma ɗo yahon ka ñoogeya ɓen kadi lanndo ɗon. Ɗum e wonde Alhaji Kabir, kañum no itti hoore mum e ñoogeya ɓen fewndo ɗo, hedde jikku mo o jogii on. Na hedde ka jibineede e ñoogeyankeyaagal. Kono en alaa arde e ɗum ɗon cuuɗi cuuɗi ɗin. Accen ɗon cuuɗi cuuɗi ɗin. Par ce que so wi en konta e cuuɗi ɗin, enen fof men ko en ɓii kelɗuɓe. Way ɗen anndi yette Bari ɓen kañum kadi. Ma yette Sow ɓen, ma Sidibe ɓen, Sangare ɓen, Jakite ɓen, kañum ma e Kante ɓen. Ko ɗi woni cuuɗi fulɓe ɓen tigi, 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 tigi. Kante, Jakite, Sangare, e ko nanta e sifa ɗum. Kamara ɓen kadi no ɗuuɗi fulɓe. Kono noon, ko ka ɓe mara ɗon ɓuri ɗuuɗude waɗitaade fulɓe. Si on tigi woni tun himo jogii fodde ma ka mara, ka o mara, haray ɗon himo jaɓi wonde pullo. Kono ka o heɓi wo, o wonta e maninka. Ɗum ɗon no heewi e maɓɓe kadi. Kono ɗum ɗon en alaa arde mum. Ɗon mi cantu tun wayri ko denɗiraaɓe men. No wawi wona yette ba ɓen. Kon ɗum woni ko mi faala wiide. Si goɗɗo woni dugula, on anndi dugula wonaa mo loototaako tun. Hara on tigi si weeti bimbi o loototaako, ma o waalodo e anngal lootagol, ñalla kadi o lootaaki, hiira o lootaaki. Wonaa on ɗo wiyetee dugula. Tigi tigi on ka pular. Ko wiyetee dugula tigi, ko jogiiɗo jikku sifa Bawuri en, jogiiɗo sifa jikku Alpha Bakar en, jogiiɗo sifa jikku Dekka Hekka en. Mi haalani on naane Dekka Hekka ko Sellu Balde. Ton lanndito ko woni Dekka Hekka. Jogiiɗo jikku sifa Usmani Gawa en, ko ɓe woni dugulaaɓe ɓen. Par ce que gilande ma en foppu men enen ɗo, hay jibinaaɓe ɓen fewndo ɗo ni tawata hara ko duuɓi 10 ɓe jogii hikka, ɓe nani no wi'e wondema ɓaawo ɗo 1958 ko anngal pottal maamiraaɓe men ɓen ma mawɓe men ɓen ɓaawo ɗon nun, ko ɓen ɗon woni Ko jaɓaali faamondirde, ko ɗum ɗon hanno laamo ɗen 1958, ko anngal faamondiral, anngal faamondiral ɓen mawɓe men fewndinooɓe fewndo on tuma. Wa, so yii toujours min mi ŋerma e Bawuri. Bawuri ko neɗɗo mo mi anndi, ko neɗɗo, min on, miɗo anndi ko neɗɗo sa tawi mo ka makko a weltoto. Ɗum ɗo miɗo anndi mo waawi wernude bani Adama ka makko kan, masha Allah. Kono ella on ko tawi kon, o wonaa neɗɗo jogiiɗo jikku labaaɗo. Mo jogii heen. Mo jogii heen. On heen ɗon non, himo ƴettude on heen ɗon, o bonna kadi fii leñol makko ngol fow. Kanko Bawuri men jooɗino men yewti. Wonaa e nugol ko men noddindirno e téléphone men yewti, ko men jooɗi men yewti, men haldi, men fotti. Kala ko o ndaari o tawi bonnay fii leñol ngol, o jokkataa ɗum ɗon. Kala ko o tawi ɗum ɗo on, himo wakkili wonde o laamaaki, mo wakkili wonde o wonaali hay huunde. Kono kala ko bonata fii leñol ngol, ɗum ɗon on o memata. Parce que himo annditi ko salino, ko waɗuno kon 1958, sago makko kanko ɗum ɗon on o reway reweteeɗen fof, para ɗum ɗon waɗaali. Ko ɗum ɗon o firti. On ahadi ko men ƴettodi ɗon, ko ɗum o firti. On ahadi ko men ƴettodi ɗon, ko ɗum woni ko o jaɓaali timminde ahadi ndin. Ko ɗum waɗi si min e makko, men waata faamondirde. Hannde ka woni ɗo, taariika sifoyto fii kanko Bawuri, kono wonaa taariika labaaɗo. Parce que o waɗi golle ɗe mawɓe men ɓaawɗo ɓe wonnooɓe 1958, ko ɓe jaɓaano faamondirde kon, Bawuri jaɓaali. Himo woni kadi moteur fii bonnugol, fii parti mo o créé, tawata ara fii tun neɗɗo mo o añi no lammina parti on, ko ɗum ɗon waɗi ka ɓe rewi ɗon fop. O rewi reweteeɗen fof, o ƴetti Alpha Bakar, o hetti Usumani Gawa, o hetti Dekka Hekka, ɗum woni Sellu Balde, o hetti ɓen ɗon on fof sifa ɗin ɗon dawaaɗi fof, o hetti ɗum, o jogi. Kanko woni mawndu ndun, rawaandu mawndu ndun. Ça veut dire o wayi wa rawaandu ƴiŋaaru, e ɗuma, seseeru. Seseeru, hara jooni ko kanko woni, honno nete bare sese, ko si tawi woni heɓi ɓikkoy koy, ko honno de wiyete, anndintine lan ɗon. Ko honno de ɓeynata ɗum, ɓeynata bareeru ndun rimi, ma bareeru ndun jibini, na ɗon wotte. Ko boosi, mi sikki wiyete, non, boosi ko ñaari. Donc, jooni si mi antoyi, e yewtay ɗum ɗo ñande goo. Donc, mo wayi fe on ɗo wa bare seseeru. Anndi bare sese no waawi heɓude ɗo ɓikkoy wa jeenayo, ƴetta gootun kun ƴakka. Ƴakka gootun kun, acca ɗon hedditi koy koy. Haa ko ɗum kanko o waɗi. Jooni, ko ono non woni, ono non woni ɓikkoy makko koy, ko sifa ono Usumani Gawa en, sifa ono Alpha Bakar en, Dekka Hekka en, ɗum woni Sellu Balde, e waaɓe no ɓen ɗo wayi haa hewti Caangel en. Sinaa ɗum Caangel, Bawuri wi'ata wondema kanko Caangel ko kanko felli Mamadou Kula. 2016 ka 16 UFDG. Bawuri wi'a wondema ko o akisa oɗo, o akisa Souleymana Caangel. O immo tawa hara kamɓe ɗo ni ɗo jooni joɗɗoto nokku ngoto, hara ɓe wowla hiɓe jala. Ko on naafiqiiɓe, ko on faasiqiiɓe. Ko on timmuɓe faasiqi. O yonaa yaakitoreede. On ƴetti taariika mon on, o watti taariika feƴƴunooɗo on 1958. Tataara ko dugulayaagal wonɗon e waɗirde ɗum. Jamaa on fof faami si tawi no woni onon ɗo on catorinoke, wano catoriɗon ni Mamadi Dumbuya, dumbuuru dumbeteendu e ley dumbu e damba. Onon ɗo so on catorino wano catoriɗon ni ko maa tun lamminon Mamadi Dumbuya, Kulosaar on. Si tawno ara on catorino noon fii lammingol Cellou Dalein Diallo, woni ko 2010 catorino ɗon noon, woni ko 2015 waɗirno ɗon noon tamoniral, woni ko 2020 waɗirno ɗon noon tamoniral, woni ko fewndo ɗo waɗirɗon noon tamoniral. Parce que menen men sikkuno ko naɓi on nder ton, ka gouvernement Mamadi Doumbouya, dumbuuru dumbeteendu e ley pete Dumbaye, men sikkuno ko naɓi on ton kon, ko fii Si tawi woni kanko Mamadi Doumbouya o forci o wi o présentoto, jonnindiron juuɗe, wi o wondema ko forcément opposant ɓe ɓen fof yaha présento. Wayde haray ɗon andi si opposant ɓe ɓen fof présentike, onon jooni haray on waawayno lamminde Cellou Dalein Diallo. Min hari aranu miɗo tanƴinino o waɗay on plan ɗon. Kono noon mi haalno Ba Wuuri gaynata hay hippugol gerto. Ma hippita ɗe. So accidaama e ɗen gertooɗe ɗon, o saakayɗe ɗe fof majje haa ɗe lanna. Parce que ñande o hippay goɗɗo, yejjita goɗɗo. Ke hoore nden alaa e gollude, no njanɗi kono gollata. Donc, haray ko ɓeyɗe wakkilaade o, ko ɓeyɗe wakkilaade hino fanɗi. Fii yo jama on waawa heɗaade vidéo on, hara mi juutinaali mo haa feƴƴiti, mi aray mi daroo ɗo. Hino ɗo ko laamu ngu woni e gollude kon, après ko wootanɗon Mamadi Doumbouya, onon yahunooɓe vooti ɓen. Hiɓe ƴettude masinji, ɓe lanca kala ko yimɓe ɓen joginoo no huutorde kon. Hannde miskinaaku ngun no ɓeydaade e nder Lagine Konakiri. Suumayee daroto e ɗe balɗe, hannde ko ñande 5 sabbordu suumayee. Hannde ko ñande 5 sabbordu suumayee. Suumayee daroto e ɗe balɗe ɗo, e nder balɗe 24 ɗo, jowaɓun ɗun haray no waawi wonde hara ko suumayee. 24, 25 on, balɗe 25ɓere nden ɗo, no waawi wonde hara ko suumayee dari. Jooni non, e nder ɗun ɗon jooni, kala ko yimɓe ɓe wonnoo débrouillde kon, ɗun ɗon fof bonnaama. Joginooɓe jawle seeɗa fof, wonnooɓe débrouillde ɗen fof lancanaama placeji mun ɗin. Woɓɓe koye ɗun waalaynoo. Woɓɓe alaa hannde ka waala, alaa ko ñaama, alaa ka yaha, alaa ko yoɓana ɓiɓɓe mun ɓen. Fayɓe mun ɓen ko sutiiɓe yaltugol lekkol, hara hikka ɓe waawataa gayntaade lekkol ko ɓe woni e janngude kon, sabu ɗii ɗoo placeji ko ɗi bonnaa kon. Sabu ɗii ɗoo placeji ko ɗi bonnaa kon, no risque ka waawa bonnude janndeeji fayɓe ɗuuɗuɓe. Sabu ɗii ɗoo placeji ko ɗi bonnaa kon, no waawa ronkude waɗude fayɓe ɗuuɗuɓe ronka waawde janngude ko arata. Hikka kan, no waawi wonde ɗuuɗuɓe waawataa gayntaade lekkol mun on. Parce que si yoɓaaka, ɓe janngataa. Majorité on ka privé woni janngude, wonaa ka public. Ka public jooni ko sabu janngirtee. Sinaa ɗum ka privé. Jooni non ɓe yehii ɓe bonni placeji neeniraaɓe men ɓen. Placeji musiɓɓe men ka ɓe wonnoo débrouillde, Guinéenɓe ɓen ka wonnoo débrouillde ɗon. Mi nanii soosoojo goo no wullitoo ɗo, kañum e maninkaajo mi anndaa, e kisiijo, e tooma, e nalu mi anndaa. Ɓe fof maɓɓe fof no wullitaade. Ɗo ko Guinéen fof ɗumanna. Kono noon fii Guinéen fof lancanaama ɗii ɗoo placeji ɗo fewndo ɗo, wota on sikku ɓee ɗoo Guinéen ɓe lancanaaɓe ɗoo placeji ɗin hara wonaa enen hawtuɓe leñol ɓen. Wota on sikku ɓee ɗoo ɓe daroto hannde hannde, ɓe tawta en fii yellitu fii no Mamadi Doumbouya iwira. Parce que fii maɓɓe kamɓe, ɓe ne'iraama, ɓe naadanaama ko noppi maɓɓe pullo on si laamike haray moƴƴa. Awa ko wakkilɗen wo, ko wakkilɗen hino fanɗi. En fof hiɗen haani toraade Allah. Kala pullo moƴƴo, kala fuutankeejo moƴƴo, kala Guinéenjo moƴƴo, no haani fewtude Allah, hontoro Allah, yo Allah ittan en gouvernement Mamadi Doumbouya on no ittiri ɓe wo ko ɓuri e yaawde. Yo ittir ɓe no ittiri ɓe wo. Hara tonngaaki. Parce que ɓee ɗoo, si ɓe ɓooyi e hoore men, waawataa moƴƴude. E kadi Fuuta Jaloo moƴƴataa, wallaahi, Fuuta Jaloo moƴƴii wo, si tawi wonii en jogondirii, en waawii ittude sifa ɗii ɗoo dundarankeeji e me'en. Sifa wano Bawuri ɗoo, Alpha Bakar en, Dekka Hekka en, Usmaani Gawa en, Alaaji Badru en, Alaaji Mamudu Kolon en, waaɓe wano ɓee wayi. Haa hewti Alhaji Abdul Qadiri Jonfo en. Alhaji Abdul Qadiri Jonfo. Mi wowla moƴƴa. Alhaji Abdul Qadiri Jonfo, ko ɓen ɗon, on jaaraama ko e esiraaɓe. Ceerno Mamadou Lamarana. Ɗon e jam, awa, mi hiwraama ton e Madrid. E haray ko mi wi'ata en, ɓee ɗoo on fof fuɗɗori ko e Alhaji Abdul Qadiri Jonfo. Ɓe fof maɓɓe ɓe haanaa itteede ka ɓe won, ka placeji ɗon. Sukaaɓe ɓuri amen wonde sukaaɓe. Hara ko sukaaɓe miññiraaɓe amen. Maa ɗum gasayɓe ɓiɓɓe amen. Ɓen haanaa lammineede Tabital Pulaaku. Ko ɓen haanaa lammineede coordination. Ko ɓen haanaa lammineede Kalifa Fuuta. Ko ɓen haanaa lammineede e kala organisationji men ɗin fof. Kala mo jaɓaali tawtude, kala mo jaɓaali wonde normal. Kala mo jaɓaali wonde normal, ɗii ɗoo on fof, ɓee ɗoo on fof maɓɓe ɓe fitte haa ɓe laaɓa. Ɓe jooɗo, ɓe deƴƴa hok, si ɗum woopi ɓe fitte. Ɓe wonɓe yeeso ɓe on ɗo, ɓe fof pette maɓɓe. Wona Alhaji Badru, wona Alhaji Abdul Qadir Jonfo, wona Alhaji Mamoudou Kolon, wona Alhaji Ousmane Mali Yembere en ka amen to, wona Dekka Hekka, ɗum woni Sellu Balde, wona Ousmane Gawa, wona Bawuri Semba Hoore, wona Alpha Bakar Nafiki Fasiki, wona Caangel yolotooɗo e nder Caangol, Souleymana Caangel. Ko ɓe fof maɓɓe duwa fitteede haa ɓe laaɓa. Ɓe fitte, ɓe deƴƴa hok, ɓe yalta e nder o ñomo ñama, ɓe hoota ka galleeji maɓɓe, ɓe jooɗo, ɓe fanka bude, ɓe toro Allah, yo Allah yaafano ɓe boneeji ko ɓe waɗi kon. Si ɗum woopi, ɓe fitte haa ɓe laaɓa. Sukaaɓe hecciɗuɓe, ƴaƴƴurmaaɓe, hecciɗuɓe, ƴette joɗɗina e place ɗi, moins de 60 ans. Hara ko moins de 60 ans tun joɗɗina. Ɓe jooɗo ɗon, ɓe gollana en, ɓe dogana en. Kala mo jaɓaali waɗde ko haana waɗeede kon, o pottine e poste on. So o jaɓaali pottaade, o fitte. Ko ɗum ɗo tun waaweten hettirde Fuuta. Ko ɗum ɗo tun waaweten hettirde Lagine. Ko ɗum ɗo tun waawata waɗde haa laamoɗen. Fittugol bonɓe ɓen. On jaaraama ko Yajja Mariama Jallo, minata ba dey. Awa. Haray ko ɗum ɗon woni ko haani kon. Ayɓe men feeñuɓe ɓen, ayɓe men feeñuɓe ɓen, ko ma rewen e maɓɓe si waawen hettude ka men. Ko ɗum woni, wonaa rewgol e maɓɓe dey iwtira ɓaawo maɓɓe, ko ma ɓe fitte awa, ko ma ɓe oƴe, e oƴe, no ɓe woni oƴirde ni ɗi cuuɗi, e ɗi placeji, ko ni ɓe haana oƴireede. Fii en waawa hettude laawi ɗin, ƴetten yimɓe kelɗuɓe, ɓe tanƴini ɗen way ɗum ɗon ko Allah on anndi. Kono ɓe tanƴini ɗen ɓee ɗoo, si ɓe jooɗike, ɓe doganay Fuuta, ɓe doganay leñol men ngol, ɓe doganay Fuutankeeɓe ɓen, ɓe moƴƴinay hakkundeeji men, ɓe dogay fii no ɓe laamora, hara wonaa lammingol goɗɗo. No ɓe mooɓondiri ni, ɓe yehi ɓe forsi fii lammingol Mamadi Doumbouya. Hannde, hannde, hara ko jooni, jooni, jooni si ɓe faala. Hiɓe waawi wi'ude forcé Cellou Dalein Diallo ko ma hoota Lagine, ma o laamoo kadi. Hannde, hannde ka wonɗe ni, si ɓe faala, ɓe waɗay ɗum. Kono ɓe waɗataa ɗum, way ɗum ɗon nafay ɓe. Nafay ɓe, nafay ɓe maɓɓen, nafay leñol ngol, nafay Lagine, nafay aduna on, ɗum ɗon ɓe waɗataa ɗum ɗon. Ko lorrata kon tun, ko ɗum ɗon tun ɓe waɗata. Parce que ko dawaaɗi feetuɗi, wondaaɗi. Haray si mi hewtii ɗoo, ko ɗoo mi woni daraade. Hannde ko ñalaande, ñalaande ndee ɗoo, ko ñalaande 24ɓere lewru aranuru kitaale 2026, hawrti kadi ko ñande 5 sabbordu suumaye. Mi wi'ay tun non ko ñande 5 sabbordu suumaye, yette baaɓe ɓen fof deedi mun ɗin taƴa. Hara hay gooto e mon jaɓaali jaare nanga ɗum hakkunde ɗoo e suumaye on daraade. Yahon ɗaɓɓon lekki, ñawndon hoore mon, gastrique mo wowɗon signalude on, onon yette baaɓe ɓen. Gastrique mo wowɗon wi'ude on no nangi on, hara ɗum ɗon laataaki hikka. Wayri on ƴetti masinji, onon yette baaɓe ɓen, paawuuri en. On ƴetti masinji, o yehi, on lanci placeji yimɓe ɓen fof ka débrouillaynoo ɗon. Ka heɓaynoo coggu sukkar, ka heɓaynoo coggu kaccu, ka heɓaynoo coggu nama, ka heɓaynoo coggu tiga, ka heɓaynoo coggu maafeeji, e coggu ko paykoy mum yoɓane e lekkol. O yehi o lanci fop, ko suumaye fokkiti. Hara on ɓeydaali piriiji ɗin dey. Hara on ɓeydaali piriiji ɗin. Haray ko ɗum ɗon won ton. Yo Allah ɓantu fii men haa abadal abadi. Amin ya Rabbi. Enen moƴƴuɓe ɓen goy. Min mi innata e jammo Guinéen wondi on. Min ko men ta ko jammo Guinéen ɓe moƴƴuɓe ɓen wondi on. Jammo Guinéen ɓe moƴƴuɓe ɓen wondi on. Yo Allah jonnu en jam ka nder leydi men, enen Guinéen ɓe moƴƴuɓe ɓen. Ɓe ɓe tanaa kan, ɗum woni laaminkiniiɓe ɗo ɓen. Parce que lanɗo ko moƴƴo, si woni bonɗo haray wonaa o lanɗo hannde kadi. Haray ko ɗum ɗo. Yo Allah jonnitu en Neene Usu Jallo, Mabori, Kalax, Zen bien combattant. E Allah jonnitu en Habib Marwan, e Omar Silla di Fonike Menge, kañum e Mamadou Billo Ba. Yo Allah on jonnitu en Nabillahi Silla, Sinami Fayu, Kako Sise, e mawɓe ɓe Zerekore. Yo Allah jonnitu en ɓiɓɓe Eli Kamano ɓen, e les enfants de Eli Kamano. Donc, haray, moi, je demande l'union de Fouta, l'union Fouta et le Forêt, l'union Fouta et Basse Guinée et Forêt pour dire à la vérité à les gens de Haute Guinée de faire beaucoup attention la manière qu'ils sont en train de faire en ce moment dans notre pays. En fof hiɗen renti fewndo ɗo, ɓiɓɓe Mamadi Doumbouya e miññiraaɓe Mamadi Doumbouya e famille Mamadi Doumbouya ko wona e manteede towne ka men, ko hay roi, hay Espagne ɗo, ka roi o woni ɗo. A yi'ata sifa on magara ɗon, ma ɗum Belgique en, ma ɗum Angleterre en, a yi'ata sifa on ɗon magara. Mi ñande Général Aminata. Non. Wayri ko a sonnaajo, mi acci ɗum. C'est bon. On jaaraama. Yo Allah ɓantu fii men haa abada Allah baadi. Jallo Mada Moutar, Jallo Bappa Jami. On jaaraama.